Alhamdulillah. Elimi antem bacımı. Jurnalisti. Eka olak. Jurnalisti boğana asurna likni. Oda macer bin biyada jantara ya oke ake mundum. Elimi antem bacımı. Ka jantara ile nyurdu. Dembokar gibi. Donangulon ka macer jonta do ke ake muru. O bi temel fra da yakunde gido gido mim salato andi ne sa soyli on bel wadan dum ko yidi. E do inde galo mamado egge. Ali ablay. Ibu Ahmadu Jibe. Salif Sen. Jalaaji dembe wuri o wi don moji eli man dembe juma woni woni yontede mi alanima mbaytani paade adam bayidi wonde jontaro leñol woda ko tawada woda ko tawroda bono ka jontaro leñol do dawdi ardi fo ngabora don a jangani a wawa jingande leñol a jangani aja fala ya ki jengudi dagni bi jottaade yo sotta sabu mo so bettan mo faamaani pular ono sonani pularo hela leddal logga e hunduko muudu da dirga yiije muudu wona dum min bi aisara demba juma nyanda sare mamadu ba ha joni ko salama demba juma woni rawbe rewbe tedduga e eliman demba juma on woni jawal hajji njaga albarka ñande kirpa aynaaɓe 2000 francs temen nayi nduru hawri ko 4000 francs kata ala hen eliman demba juma yonteɗe weɓani sa joɗima ɗo e sare baam a wi eliman demba juma ɓe mbiya ko sel ɓe mbiya ko ɓiɗɗo ɓe mbiya ko koddijo fof ko moƴƴere nde saabi ɗum sa ari e Kaolack kala mo lamɗiɗa eliman demba juma fof en ina gandi ɗum mi haalanma neɗɗo tati gueɗe manata ɗum so yennama ne tati gueɗe jennini ɗum deɓɓere ma ɗemgal ma junngo ma eliman demba juma hay goto wawama yeeye yennirde ɗemgal saabu hay goto meeɗa nande haali ka fotani haalde hay goto wawama yennirde teppere ma saabu hay goto meeɗa wiide eliman demba juma ari ɗo fotani arde jungo ma meeɗa memde ka fotani memde saga jennireɗa jungo ma eliman demba juma ɗeɗo tati so innama adama namayde hay goto wawa ɗum ay binde 2000 francs temme ɗiɗi muuru o wi teddugal mariama demba juma albarka ñande kampa ma kañum mariama demba juma o wi encore 1000 francs temme ɗiɗi mbuuɗu weltade kaset bandum gorko mo wona bandi gorko e dowi ndablay daɗo ganjaga teddi jibe 2000 francs temme nayi nguuru ganjaga teddi jibe o wi 2000 francs e dow inde mariama demba juma o wi balla moƴƴa samba hawa kumba albarka ñande kirpa o wi on ko sehel muɗum bam amadou o wi sutura demba sutura sutura demba juma 2000 francs oumar amadou fatou ñande sara bam mbiɗa haalde e bombaɗum mo morgay ñande sara mamadou ba fulɗo joom kayitaji albarka jikko maymuna moƴƴa demba juma oy weltade kasol kandum gorko dañci ñalande o wi alaaji jaga teddi jibe ko joom gande muɗum timminɗo deppal mo ga aka ñamale e marché ji o wi awa jaari jibe
rumi mo Mamadou Fadou hawri non ko 1000 francs ko Aliou Gaynde koy labbol Ibou Ndiaye tawa yimoɓe welɓe daare hande o sahaaɗo eɗen mbiya ko kamɓe ngoni tedde listi tabarakallah Elimane Demba Djuma Babacar Ba Santaso a ñakkere boomi kassara jokkolɓe Mamadou Amadou Djibé dogara ambo añananim kalisaji o wi 2000 francs temme ɗiɗi mburu weltade kasa Elimane Demba Djuma o wi kala gorko pullo parnorɗo pulaɓu ko wawi ɗo e Sare Ba rokki e dow innema oɗa Mathiar noddi pullam Abdoulaye Bouba wuuri kon mbiyanmi gorkorom ñatti jabar albarka ñande dabban gelaajo walla mbiya dabban sekko jom dokkal ñale inawi e ɓiɗɗo yo weldaka jinnaɓe muɗum albarka ñande kirpa albarka ñande dabban sekko Abdoulaye Bouba wuuri neldimi inde pullam ceerno Mbaye Demba ceerno Mbaye Demba Bodjel wonde e Mariama Demba Bodjel May Sadibou ñana mbaɗa ɗum woɗɗani ka jeygal pullam Hadji Hadjiratou Thioutiel Fatima Ram miñiraɗo Amadou Hadjiratou Thioutiel 5000 francs wonen ne binta on woni yaayo e Elimane Demba Djuma on woni nan ne binta Dado Matel Moustapha Kendo mi haalanima so ɓiɗɗo haftima darima jiiraɓe muɗum pelima yani yo looɓan yaay mum sabu yo Allah yob yo Allah yob koko Allah yoɓata innama aade ko woni ko to ɓernde to sabu ko woni e ɓernde woni ko miijete woni ko haalete woni ko gollete woni ko laarete woni ko yeyete nenne Dado Matel on woni wala kosam e Adama nenne binta andi sa humpama bawɗo e sukaɓe larjinnaɓe mo hen nenne Dado Matel an a jibinani ko ina fele giƴiraɓe o wi 5000 ujunere alhamdulillah rabbil alamina gorko pullo mo jooraniɗo no jonde weltare ko ɓiyu kañum nenne Dado Matel o wi 5000 ujunere yo pulaago weltor e dow inde dawre nan ñabinta Dainaba Ainso Dieye Dembal muɗum Dieye Tapere muɗum o wi Ali Diawel on ko joom galle mum andi debbo pullo jontaaɗo ni hani nde farnore gorko pullo jontaaɗo ñanandiri hen miɗo haalda e bennde beso Elimane Demba Djuma anani moccer sukaɓe wambaɓe gaddi o joni le 1er février l'an 2024 ni jamar waɗante e damal Ibrahima yara jaɓe 2000 francs ayna lamin gayduɗo jikkareni mbaadi jommorɗo cubayaji andi mi haalanima ayni lamin debbo resete kono ko jikku o moftete so jikkuma haalama e rendo noon a jikki jambere jikku a fewani ayni lamin an o wona hettine wulla jebu pullo boɗejo mi haalanima oɗo jaata yaani e pullo basiyala ono mbiyataɗa gonanani pullo kono pullo koko gonɗa pullo o woppi puɗago so pullo woppani puɗago namnetake ko wonno
ayini lamite ko fulno ko wappani kulaagu lamdaaga ko wonno awi temir frate men nayi nguuru ina andi joom galle muɗum ko waɗata ko ina waawi kono he ko baawɗo walletende faaro dañe jeemi frate meɗiɗi nguuru no ceerni jambar waɗante ramata ñan on woni ramata ñan albarka ñande kawlan aysara lamin bayɗi oy 500 franc temedere paski walda sala jamba weendu ñalawma mo mbiyatnomi gaadi ina jooɗi wandu fof no jooɗori bange mum na hokkamango mum na muccira bange mum ñalawma Mamadou Abdoulaye elakkol muɗum jooɗi na kuufi kolleegi daruji kayitaji ɗi i garda bange fof ko yeedi on ina heɓɓora kayit muɗum 500 franc temedere adama waɗi awa ko mbalɗa fo yo jam waal albarka ñande baabummi eliman demba juma ñalawma arti joom mum yemi frate meɗiɗi mbooru Mamadou Bakar dogara annabi Mouhamadou e dow inde Amadou Maymouna Salif Bakar Amadou Salif Djibe 500 francs temedere jaari lamin bayɗi jaari nan jaarode ma sabi golle ma sutura demba juma joom sutura koye 2000 francs temeɗiɗi nguuro o wi kadi mbo sutura sutura demba sutura inaani neɗɗo hana siftorde ɗo yani ɗo yejida ko liɓi ɗum ko so worɓe fulɓeɓe jooɗodam e gaari nde siftore rewɓe fulɓe awi adama sayna ko sayel muɗum e joguinde Oumar sayna awi gañ jaga teddi jiɓe onne ko sayel Ibrahima Amadou jiɓe Khalilullah 2000 francs Abdou Demba Juma Diallo Sall Boulel Dieye o wi teddugal mbolem ko tawaɗo e galle bamon ko faɗani mettani o o wi ɗo e galle bamumen jaawa faɗo galle sef ade village ganduɗo laamu ko laamu anndi Sare Bam Ablaye Habi ko sehel mum Modou Koumba Amadou Habi wondude jaaji awi kala ko finata e Sare Bam teddugal maɗa kaset eliman demba juma awi Oumar Issa Mamadou ejita kay jota e puɗaaru ibundon gane ko kiɗum awi fof weltinama nanowo o welto Abdou Demba Juma hay nanowo o looɓa en beltini saabu yimɓe ina kewi potaani ko heewi e yimɓe so woni no gawru guttama weesama yaadata ko henndu haddi pullam Aliou Sakou albarka ñande kunjuur joom dokkal ñale baawur albarka ñande kunjuur 500 francs adama demba juma baba adama fuɗɗi tagoara goffunere adama faadi tuka o wi teddugal eliman demba juma joranaɗo jonde pulaabu 2000 francs temen nayi mbooru morgay walla mbiya morceau pullo jeeri ñande Sare Mamadou Ba kon woni joom galle aysara moƴƴe demba juma awi yo welto e ñalande sutura demba juma oy 2000 francs temeɗiɗi mbooru e dow inde adama diallo diala dialna awi e jaadiɗi muɗum Amadou Sara Hamdallahi Bafulla awi albarka ñande uurol ko yiɗɗe Mamadou Abdoulaye fo mbaali o wi e dow inde moɗon 1000 francs temeɗiɗi mbooru miɗa haalda e maire Habi ñande Sare Bam koye weltade kaset eliman demba juma eliman demba juma
bono DJ Fulbam kusel modi jandula nyande garande mbur o jottini mi radio Dakar DJS TV mira hal day Umar Seynabou Albarka Sarba Kayu Umar Seynabou o wi 2000 francs fulu rok yayi beydi mimsani ko rokuno o wi tandungal mawnu on woni adama so fulu way mamadou so ko niñum o wi abdullahi lalam bal jere ko badum o wi e dendangal woni raabe rewbe oy weltima ñalaane Elimane Kaku Sel Elimane Demba Juma no jewtirno mi pullan mira halde ngañ moƴƴo jaga teddi ci ɓe pulla jawɗo junngo jeɗaaɗo wune wawde yo wondu e wadde wonde yo yaadu e needi oy 2000 francs meɗiɗi mburu pulaagude wete Sare Ba ñalaande Elimane Demba Juma o wi haari jagateddi ci fee ko mawnum wondude e ndeyum jagateddi ci fee onne ko miñum wondude e may jiɗaaɗo kaalaaɗo moƴƴo Demba Juma mbiɗa haalde e ñabu Amadou Djibé on woni jeewal Mamadou Ngalou noon kañum woni présenté e naalanke meeɗen on woni mayaari so mi wii mayaari miinnami Aminata Ari Ami Ari on woni yewti galle e chef ade village ñande Bangagna gorgui bano jom 50 mi ujunnaaje sappo bisimilla baabo bano gorgui bano on bano mo jaɓata bano en wooɓee daande e Bangagna Hassan Demba Juma o wi Amadou Awaɗo welto e kaset Elimane Demba Juma albarka ñande Sare Bam gorgui Fatou Wuri Adama Seyna oɗo belto e kasete 2000 francs 2000 francs 3000 francs 5000 francs min ne binto daado matel Demba Biram so ngiro jaɓi teenoyde hay kecce ɗe garta saare kono noon so sas okkima moolaade ngaroodi wata hul a dadi sabu kañum waawi hulle ladde ɗe eɗe saare de Elimane Demba Juma anin mbiyata ngaroodi leñol nanna daado matel ɗum si wona banda ne ina e goo nanna binta daado matel hay so hoddu hoɗaani haala haalaaka aɗa rokkira sabu dokkal ko jikku won mbimi moƴƴere e gonde fof ko jikku wonata hay nokkude saare mawnde bol ko jikku wonata e innama aade o wi kala tawaaɗo ñalaande hannde nde ñalaande Elimane Demba Juma mi haalaniima haal pulaar ina wiya hay mbo alaa ñale yo fewju heɓa ñalaande ɓurɗo joomen ñala e ñalaande mi wiyaade so ngalaano e aduna aduna o welata kono so pullo alaano e aduna aduna yeewa o wi teddungal Elimane Demba Juma aan e jeewamaaɗo galla aysara ila tafut jeewa jam mbo wonaa jeewa laɓi aɗa anndi ko woni jeewa laɓi jeewa laɓi taƴa seerda hakkunde ma e miñiraaɓe ma taƴa seerda hakkunde ma e seyelaaɓe ma madame aysara a wonaa jeewa laɓi oy wondude aynanami baydi yewti galle ko lembel woni miñiraagel ɗo ngonɗaa fof ngonde mi haalaniima lembel e jeewo mbanndi e joom galle mumen ko nano e ñaamo
koobi non sonani nawliraga sikka ko yannam mi yannuma walla jatta mi jattuma nawliraga ko fasiraga yurmo mi hormo ma sabu dewgal so woni no tiba ko yurmende wonata salbidi elimandam bajuma alla joganaki ma hay hunde yamba bira moko saabi de toile ada andi wadi e gede ko alla rokkatama kono ina wadi e gede ko tinnaara rokkatama hol gede de alla rokkatama yumma mojjo baba mojjo debbo mojjo ko wana hewde jawdi rokkirta dum wana mawnu de bedal okkirta dum ko alla welata rokkuma so alla rokki yinnama aade no gonda fawna gaña wawa yettude boko tinna rokkirta ken kaali ko tinnaara rokkirta tinnaara rokkata innama aade mustafa kendo ñalaade ande nene jodi den sel okkani eliman demba juma wona koddijo wona kodo eliman demba juma ndeɗo ñalaade ko jikkuma e neɗɗaguma rokkuma selaɓe gari walludema koddijo gari notaade ñeñɗuma gari bataadema ko wi soddugal adama nanna bimta on debo kullo dandora do avion aji on ko bandiraɗo debbo eliman demba juma eliman demba juma e to winda adama seyna fatumaari jabu e to winda fatu njayi o wi demba kiɗo jati ko banu gorko on woni jaalalo jom bawal tabarakallahu eliman demba juma o wi dawdo nanna binta on ko ɓiyum dawdo togoro annabi dawdo alayhi wa salam aliu kala samba jaari mariama mo demba juma mo mari ɗum maratake attay jarga maysira jom galle sonnabi alaji galajo ñasel alaji galajo albarka e quartier pistan ɗum ko guinguinew 70000 sappo e nayyi ujunere sonnabi alaji galajo ɗu o bismorimi e guinguinew wonde papa alaji galajo e alpha alaji galajo jawdanle sa wuuro galajo kerimema teddini gaynaka jawɓe ɓe hoore mendu bagide tartare ne wenilade kane kalis bakar jibe on woni baba dem bakar eren kalde yasin ablay mam ibrahim ahmad jibe khalilullah o jemi frate me didi nguru o wi teddugal wanirabe mum rewbe e to winda amadou may salih bakar djibe o wi kala tawaro ɗo e galle garɗa notade ñalade eliman demba juma o wi teddugal sudura demba sudura ha joni ko amadou djibe wi 500 fra temedre ñande sare bam on woni babo ibrahima amadou yimil frawu junnaaji ɗiɗi kalaldi kaalis nayima jogo kalaldi kaalima jogo kalaldi kaalis ne jogui kalaldi elima demba juma 10000 fra kalaldi kaalis daane mbaroodi wona jaasi sagata kala tegoto ɗon jalla sabulilki fulaguɗo welta saara bamta eɗe gokkodiri heɗa sabu gonɗo waɗete koye heure goto heddo ina suya jamanu foof inana gonɗo eliman demba juma eliman demba sudura ɓoyi 10000 fra ujunnaji ɗiɗi o wi amadou acci wuuri ñande sannagatam adama amadou fadou
ñanda saare bam galo mamadou ndungu ñanda saare mamadou aliou yaaya yoro jité ya eliman demba juma do noti corsica fedde dendal fular aliou yaaya yoro jité gardor do hakil corsica dendal fulbe obi taddungal kirpanaɓe foof kañum eliman demba juma do koɗinomi amadou ila jappali wandi e haruna ila jappali so ɗum ala ko yero sik suuna ngañ jaga teddiji ɓe alaji jaga teddiji ɓe mamadou ba amadou a siidi samba aliou seyn diallo joom ñalaade albarka ñande mbaɗa kun wondude ma muusa ini diallo buuba usa ini jayma bo diallo ñane ndiram usa ini jaga teddi jibe mamadou jaga teddi jibe do noddi samba kadi cab samba dengere demba yegg eliman demba juba ko soyel ma ko nafoorem albarka ñande saare dengere ɓiɗɗo baaba oumar diari wuuri pullamburi e saare paɗel ɗi koɗinomi ali karim alaji hasane oumar isa mamadou oye piyemi farama e jowinde ousmane isa mamadou moussa isa kala ko wali ɓa saare bam oyi abdou isa ko mawnum jewal galle ngal madama o madame jikki madame mayram jewal oumar isa abdou demba juma owi jomba ali gasanene yare owi e jeeye oriental fa ñaan kupantu baggulaade wono dawda samba ñande lumbi mbalka wono dengere aawa ɗuna wono maire ami kolle oye biyemi fra temiɗi ɗi mbuuɗu o wi teddungal sukaaɓe saare ɓe ko ko dondore garba senta soya ñakkere fomi kasara jokkolɓe hanke fiyantena ko yero mama nde yero mama yawdi lomti ɗum ko silama ko asean bammi ɗoɓe mbiyanannoɗo nde o fono ndimamum mbiyata ɗum soppirde kan solima daguiɗo mo tubane mbaɗa julɓe gullal manga makam joloɗi yamɓa leydi diira ɗeero nukkureji batta siika tal telɗi cako ɓe mbi aroɓe habbe muɗum ɓe sikoye ɗe beeli ɓe kota gañiɓe ko koye ɗe mettiyen ɓe kalfine kaaƴe e boɓe leɗɗe dimaɗi mumen kota ɓuuri 500 fra temedere maire teddi so albarka ñande saare bam on woni diawal alaji oumar on woni chef à de village saare bam o wi teddugal miñum on woni ɓoyde babulla o wi e dendagal esiraɓe mumen ousmane saydou ngoone o wi 500 fra ko salminan hakkude muɗum e mamadou abdoulaye o wi teddugal eliman demba juma toom ñalade o wi mamadou abdoulaye mbimi nam o wi jombajo debbo woni ayni lamin
awi ko dendam somin gimmodi e babu mi doftude ɗum e ñalade hande a faami jottima e galle joom galle muɗum heddi ko cimtol cimtol noon so yooɗi woti cimtuɗo omane woti cimtonaɗo omane o liggiɗo woni sababu so cimtol soofi woti cimtuɗo ofele woti cimtonaɗo ofele ko cimtaɗo woni sababu ko wi teddugal sognaji mu galle o madam aminata o wi alu hay so ko demɗum ko mawnu o wi ndiyam fa saawina o wi aruna saydu ngone ko mawnu basiru saydu ngone adama kan ɓe moƴƴi eliman dembajum joni eɗen mbaɗa mbayniku 500 francs jaaroɗen fa babummi saydu ummu ko wi ko denɗum ko waaji mum Babacar farsadio ko wi ko waaji mum ko haalanta haaju mum ko wi Abdoulkarim Daouda koye ɓeeɗo ko mawniraɓe mum hono foyon belte ñalawmani nde mbiɗa haalta e gañ moƴƴo jaga tedde jibe o wi encore 1000 francs temedde ɗi mbuuru o wi jaga maggal o wi ko maggal jaga teddi jibe on ko mawnu gorgui jaga teddi jibe o wiɗo ñaami 1000 francs temedde ɗi mbuuru heɗen kalda e may alaaji ñaago o wi 500 francs temedere wono cabbi alaaji demba weendu mbiɗa haalda Samba Diallo ñande saare moƴƴo o wi e dowinde kanta so Hidji Diallo haawa gañaaɗo Diallo e dowinde Ousmane Fadou 500 francs Yacine Ablaye Mbam bandiraɗo debbo Abdourahmane on woni Abdourahmane Demba Djuma oɗo moccere jewtunomi pullam pullo joom ngaari bawru baaba Abdoulaye ngari penna ñande caagogala yoɓa min mbi pari gala yoɓa albarka capantati ujunere bisimilla hirde capanɗe jeeɗiɗi ujunere ndesen woyas gaddamal picci Mamadou Bondji kala yoɓa bisimilla ujunnaje sappo hirde temedere ujunere ɓeeni subaka o jootimi ngaari ina wiye yidde Mamadou Abdoulaye lappol mum tawmi ɗon Abdoulaye alaaji sukkumba tan alaaji ila o limdi ko mbaaru elewas wadde ujunnaje sappo fa e damal jaadigam oye Mamadou Abdoulaye mbiminam o wi jawwaade hakkude meren bo funeere Moussa Labbo Diel o wi mbiyata mbaroode si bisimilla 30000 ujunnaje jeego min jinmbi otoji min jeeyi teera suuji o compte 50000 joɗɗiniri hirde nde mbari o rokkimi teera e nder jawle si mbimi i waɗe fulɓe hay sa holimaɓe ɓe dakkatama e galle ma ala ko haali rokkudema galle teeru min Abdoulaye Labbo Diel entrepreneur Dakar mi jewtirnomi pullam Isa alaaji Mamadou Djuma ako ɓi alaaji Mamadou Djuma ñande kojal welgo alaaji Mamadou Djuma o soodata gibaruji koorɗi o wiya hoɗoɓe Mamadou Abdoulaye kaani nden hitande hikkande o waɗɗi ko oto muɗum ɗaɗɗo fa o tawi e sodeste kabri o rokkimi ngaari ɓoggol ujunnaje sappo ako ɓi alaaji Mamadou Djuma woodi ko gañde kono ala jaguiɗo jandiraɗo Amadou Sillay gorgui Silla 2000 francs temen nayyi muɗum eliman Demba Djuma sa yi neɗɗo soodi tengade waɗe hoore muɗum ha nde aɗata ɗum nane so nde fewji ɓuccade ngandema ittan goppa Abdou Demba Djuma e dowinde Mariama Demba Djuma Fadoumata Demba Djuma Maymouna Demba Djuma
sala demba juma o wi e togara mariama mariama demba juma e jadra on cerni so te wujjama to wutandere yo defobe ndoke wati gayno babi guru jugo e sare bam ono foron metta e kasede o wi rewbe fulbe sippobe yara samba yidi dane jom ñaaneeru welnundu so ñaañi ɗaaniiɓe ɓe e woɗɗuɓe ɓe fownanat oo ko kaawiraaɗo e mamadou abdoulaye kaawiraamo waɗaani poos muɗum ɓoggi ina yillo waaɗiraaɓe haangaaɓe abba ñaañoowo asankita jati ñaañoomo tambilaade hiirde ñaañii ɓanndum haa ñaaneere muɗum yani oy 2000 francs temeɗe ɗi mbuuru weltaade e ñalowma an ɗo sabu ko ñalowma ɓiyu ñalowma éliment demba juma yiɗiiji kawri e ndiyam oo wi teddungal yumpañame no saaku jaawo oo wi ema ɗon faad éliment demba bandama wona bandiri bandaji mbiɗa haalda e dembokar heddo inde gala dikko bokar lami ali ousseyni ali ablay ayi mboole sem ko weltoto e bande hay nano ɓe looɓa haa jumay saabu banda wona naatigi ko waɗa toon ɗo nanete ousmane amadou djibe togogel jom ñalaande e doyinde samba dikko basirou ali ali saydi ceerno amadou éliment demba juma aissara ilo sabut jawa galle o ɗum tagi mbimi rewɓe fulɓe ɓe e worɓe fulɓe ɓe mbaadi e leñol ngol kono te waadi ni e ƴiiƴam so ƴiiƴam acci taweede ɓanndu tan wonki alaa ɗoon rewɓe fulɓe yontaaɓe saare bam a israila debbo pullo mo kalkilaani to haaroyta so debbo pullo watti calcule ɗo haareta yo foof to ngarita ɗo yii ɗum jontaaɗo jaaraɗo nooga e noogas a israila jontaaɗo yaarata ko nooga e noogas kono capantati capantati e joyi ko hawjere jontaaɗo yaarata ko seesa seesa kaambe aɗo nani ɗo wuuɗi sali e ɓoye oy 2000 francs o wi éliment demba juma ala suusira jaataaɗo kono hatta ɗoftuma kañum a israila mi haɗanima jeewo galle so moƴƴi kañum waawi lomtaade afo o wi teddungal fatimata ila sabi onne ko mawnum o wi yaayo mum ami mbakke o wi e peceraaɓe muɗum ɗo e galle ɓerenndi gilli wono ami asane maymouna abdourahmani kadi sudura o wi e ayni baydi o wi oɗo wona nawlum ko miñum tagi mbimi rewɓe fulɓe haaju e waaju jaadata sa yiɗi dawande haajuma fajo hetto waajuma rewɓe fulɓe ewnango e pulaagu nde ɗoftoto ɗon joon galleeji
Mustapha Kendo al sababu sawani jom suudu woni sagnaajo galle jom galle ma wima argaaji mbiyaami araani a jibinta ardo jom galle ma wima wadana mbiyaami waawa jibina baawaaɗo jom galle ma namnuma mbiyaami annda a jibinta gando anndi waɗi sahaa gooto mawɗo gorko mo resna ɓiyu o noddi ɗum o wi sirayel o wi ɗum nam o wi argaay mi halfinma geɗe tati so a yehi ndenana kam geɗe tati ndago daña geɗe tati o wi ɗum sirayel am so a yehi renowata defde mettundi o wi ɗum sirayel am so a yehi ndenoɗa wata ɓornona yewol o wi ɗum sirayel am so a yehi ndenoɗa wata waɗinda ɗelaal o wi baaba mi famani oɗo huɗar ɗen mbamira so a yi kurka debbo wiya woodi defat mettundi woodi waɗinto deftu ñande fof ko an waɗinto defduɗe hayso defuma weeli andetaake ko giɗiɗi woni mbelndi danoni debbo pullo wiya woodi waɗinto ela al wona ala al ñaamete ngal ko debbo pullo yiɗa waɗindade haala saabu haala so metti konnguli mbaɗintoɗi ko ɗin ɓuurata teskede haala ɗum tagi wiya debbo woodi waɗinto ela al ñaamete ngal danoni debbo wiya woodi ɓornoto nayewol woodi ɓornoto tunwugol ay enen hawruɓe ɗo ɓe allah hawrindiniɗoɓe so en certiɗo neɗɗo fof no mbayriɗa ɗum ni yiirde sa miijima ɗum ko gon aya o artata e ma ɗum tagi wiya debbo pullo yiɗa ɓornade tunugu ngol 2000 franc temedɗe ɗi muuru ko Moussa Danga jewal mum ko Sadio Demba Djuma min kolire élément Demba Djuma deux mille francs ayesara ilo debbo pullo beɓanɗo nguure caɗanɗo ñaragal ñaroroɗɗo kanɓe kokkirowo kalisaji o wi 2000 franc ko weltinde jekke mum adama nenne binta mariama Demba Djuma kumba mamadou fadou maggal lawo o wi esuma madame kadi ba élément Demba Djuma anoɗa teskiyankima ɗum tagi aɗa farne andema aɗa weeli simtande janggo ma andi aduna ko balɗe tati ko hanki e ande e janggo hanki ko jinnaɓe meɗen wonno ɓe dadi ɓe dari ɓe duwi allah jaɓi duwa o eɗen jooɗi ñalowma hande o janggo noon ko sukaɓe meɗen lawol noon so rewaka ɗiggata élément Demba Djuma albarka wonde nde 2000 franc teman nayi muɗu debbo pullo mo gasa mum soyani Demba Djuma jambajo jom jam ayni baydi ko ayni ɗamin goɓi goni asagara haala allah tagimo juulata kono taganimo juumata élément Demba Djuma komin goɓi e banda foto batte haala min mbaɗi ɗum asagara haala ayni ɗamin o wi 2000 franc temen nayi muɗu weltade kaset jom galle muɗum élément Demba Djuma a dañi ka farnora a dañi ka wasora
andi al pular ina wiya so neddo burima yumma burdum debbo boton eliman dembo juma a ɓuraka yumma a ɓuraka rewɓe o wi cabbi dembo weedu ko yaayo muɗum kañum ayrinamin mariama salim majo jaari faatu jeynaba samba moccer fulɓe dañi jam andi waɗi no sanga sangaji eliman demba juma eɗen jooɗi e kawlak e radio sudu kergui mbiɗa kam Mamadou Abdoulaye mbiminam o wi mbiyana kam ɓi bama e ɓi baba men foof woni pulaago rewɓe waɗo mbimi a o wi yo min daro somin ɓeydani teddugal pulaago nomin mbasa ɗum ussew pulaago tagira ko teddugal tagana ko teddugal laar dembabiram aduna o ndembo taga ndembo suwa wiyede aduna wiya ko duunde duunde nde wiya ko duunde baba adam ko pullo wonno 5000 ujunere saɗa waɗa watko mbawɗa jikku gonɗo mba ala noon ko gañoma faggantoma dembabiram kala ko ɓooyi juudi ko welade allah kono gonga e tawa aɗa andi meeɗi wadde saa fenande jayli ba tawi gonga ina jooɗi wi gonga wina wi ɗum soylumi ko jaade gonga wi ɗum en mbawa yaadude o wi ɗum won sababu o wi ɗum anoɗo wawi jaylade kono sa mooɗi a ala dotto jooɗorde ɗum tagi fenande so jibinama yaawi ko mawnata kono no yawiri ni ko mawnata non yawiri ko mayata eliman demba juma o wi 5000 ujunere wawma waɗan ma ɓuuri wawma hoynuma o wi teddugal souleyman djibe honne Abdoulaye Diop o wi Mamadou Oumar Abdourahmane djibe Ousmane djibe o wi kala mo ganduɗa hono e fanni Abdoulaye Diop kañum eliman demba juma o wi mbo inni ɗo inde mum embo innani inde mum kala tawaɗo ɗo e galle tawaɗo ñalande e tawtoraɗo ñalande andi tawaɓe ñalande e woodi tawtoraɓe ñalande e woodi demba bira so en kalani andetake mi haaldino e jam kodi jaaƴe bono jaalalo e teddi jaalalo on Mamoudou heddino e cuural gunjur ko wiyete Bab Lugge on woni baabo mbay Alassane Mbaye Diaƴo Sanou kono ko ɗon soldar mariama danko kumaɗo sanga hawa hawa cotiride mbangori o wi Mamadou Abdoulaye mbiminan o wi so neɗɗo ari kew addani battal rokkani wambaɓe o wi kala ko wujja ɗon yo jooƴo eliman demba juma a dañi jingoɓe o wi mer hawa jolɓi anawal ɗo kañum eliman demba juma denkata fra ko Ousmane Saydou gone tigui gal danni o wi ko lamdar mbay demba sadio o wi wajiɓe muɗum ɓe halanta hajuji mum basiru Ousmane jeeri serigne sengo saydou gone o wi fatimata basiru o wi Babacar ko mawnu Aliou Oumou moƴƴi ɗon a eliman demba juma meeɗi wadde saa gooto sukaɓe worɓe ɗiɗo e nder yontamo hen goto hen ko hoydi koyɗol ngol goɗɗo hoydi ɓe ginni ɓe gaari fa e ceerno mumen haalante ɓe koyɗol ngol oɗo wi ceernam min de mi hoyɗi miɗo itti kanŋe galle babam gaddumi ko fa e jeere mo wonti ndondi goɗɗo o wi ceernam min koyɗumi miɗo itti ndondi galle babam gaddumi ko fa e jeere mo wonti kanŋe ceerno o wi suga an mbiɗa a hoyɗi eɗa itti kanŋe galle bama naɓɗamo fa e jeere mo wonti ndondi o wi ɗum ba gonɗo needi ay gonɗo needi
ñalla liggaade waala rokkirde jawdi muɗum hatta ñalla yenne waala yenne sabu alleedi ala ko needi woni kaadar innama aade so needi ndi moƴƴi neɗɗo o moƴƴi so needi ndi woni ala fof ɗo yakara innama aade o wi goɗɗo mbiɗa an a hoyɗeɗa itti ndondi galle bamma naɓɗadi fa e jeere ndi wondi kan o wiya o wi ɗum galle bamma ala jawdi kono ka jogiiɗo needi kala ko gonduɗa yimɓe ɓe ñalla tampu ɓe mbawla tampu watta ko ko an dañata manore nde saabu ka joom needi eliman demba jum eliman joom jawdi eliman joom needi ko hani moni wawani yarooɓe fa tabarakallah ɓe moɗi